Lewru korka ari, lewru yurmeende ari. Lewru ɓuri teddunde lebbi fof, lewru momtudu bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa, sabu ka juulɗo. Ma lewru korka faando tan, rafiijo ma irto. Celluɗo ñawtino, horooɓe jamma rukuuji moƴƴino. Allah ɗanata ko janngo mata, ko mbaɗa waɗde fof mo hima. Lewru nde Iblis ala geɗal, waajo hoore maɗa haade mo fide mo peɗal. Reno kala kene wiye gofal, kene nanu ma aljanna waɗum gollal. Gite ma korat, noppi ma korat, hunduko ma horat, terɗe ma korat, juuɗe ma korat, koyɗe ma korat, ɗemngal ma horat. Iyo, Oumar, ça va? Ça va, mawɗum, machallah. Aɗa selli kam? Jam tan. Mbaɗɗa e tampere? Alhamdulillah. Wallahi, ɓinngel am moƴƴel woni ɗo. Yo Allah juutnu balɗe ma. Yo Allah moƴƴin battane. Yo Allah hokke ko njiɗɗa. Ko ni, min nganndumi so woni suka, tinnoto e diine. Surtout ma e koorka. Sabu koorka ko huunde moƴƴere. Min kaalooɗo o, puɗɗiimi hoorde, mbeɗa yaare 3 ans. 3 ans, mbiɗam, 3 ans. 3 ans. 3 ans puɗɗiimi hoorde. A nani? Ko aduna diida ko, a meeɗa yiide ko waynda, ko nande ɗum. 3 ans woni duuɓi 3 ans, duuɓi 3. Mbeɗa yaare duuɓi 3. A nani? Puɗɗiimi hoorde min. A meeɗa yiide ɗum. Gila aduna o diida. A min kay mi suwaa yiide ɗum taw. Eey. Te kadi koorka, ƴeew, ene waɗi cellal. Nden ko ni e gese. Gese, mbeɗa hoori, mbeɗa rema. Mbeɗa rema, mbeɗa rema. Mbeɗa waawi ummaade gila Carrefour Sud Nord haa Tarhil 17. Saw mbeɗa rema. Koorka ene waɗi cellal, ene waɗi ngartam, te kadi ene waɗi ndam. Ene waɗi ndam, mbimami. Kono o sahaa jooni ɗum heewaani. Heewaani e sukaaɓe. Hoorde na rema. Heewaani. Heewaani. Jooni sukaaɓe jooni mbaawaani. Mata yan ko njogiɗen ɗo ko. Mi anndaa ni holno ngondirɗa e makko e nder suudu. Min mbaɗa masala tan. Ene haawi. Ka baawɗo muñde. Ka baawɗo muñde. Muñal woni fof neɗɗo. Sabu koorka, koorka, ko Allah wiye koorka ko, ene ɓeydan ma cellal. Ene ɓeyda, hay saɗa rafa, a rafa de, sa hoori Allah ene waawi sellinde ma e oɗon rafi. Ceerta heen haa laaɓa. E nder lewru koorka ndu. E nder lewru koorka ndu. Min kam koorka nde commencé mi heen ko mbeɗa yaare duuɓi 7 tan. Duuɓi 7? Parce que minen ɗo galle amen ɗo min keewi hoorde tan taw min dañi duuɓi 7. Kadi baabam o oblige min wonde yo min koor, min ekko gila duuɓi 7. Ko ɗum woni laawol. Tagi o sahaa jooni koorka heewaani tampinde min no feewi. Wallahi, wallahi, wallahi ko noon. Ko noon, ko noon, ko noon. Te kadi min, ay nden so mi hoorino, ƴeew, min sakkitto taƴde. Mi taƴata law, yimɓe fof taƴat, min mi sakkito taƴde. Mi yarat ndiyam, mi wiya min sakkito taƴde haa yimɓe ɗum ɗin. Ha quelle heure kam taƴoyta? Ha? Ha mi arta juuloyde futuro. So mi arti juuloyde futuro mi taƴa. Mbimami, ɗum ko min gooto waawi waɗde. Mawɓe ene cuusi koorka. Mawɓe ene cuusi koorka. Machallah, aɓe celli kadi. Wallahi. Jiidaani e sukaaɓe jooni. Wallahi. Sukaaɓe jooni. Sukaaɓe jooni kay. Yo Allah faabo. Yo Allah faabo. Amin. Est-ce que yo Allah won ballo. Amin. Tinno de. Inchallah. Tinno. Inchallah. Lewru yurmeende ari, lewru ɓuri teddunde lebbi fof, lewru momtudu bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa, sabu ka juulɗo. Ma lewru koorka faando tan, rafiijo ma.